Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o wi alhamdulillahi rabbil alamin. O fodi si en yetti, o ɓeyday neemaaji makko ɗin e meɗen. Si en dulli, en ronki yettude, haray lette makko ɗen no satti, nanngal makko ngal no satti. O wi, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid." Ɓaawo ɗum, du'annen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow, hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini e hoore laaɓal reedu. Ɓaawo ɗum, du'aɗe ɗen ɓe, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hulan ɗon ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondugal moƴƴungal, wallitiiɓe ɓe fii no kaa ɗoo diina Allah hewtira e meɗen ɗoo, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah ara koye ɓe yimɓe ɗon jeyaɗen, allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray men salmini on salminaango Islam, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓe wano Nelaaɗo on yewtorni non sahaaba makko ɓen. Haray men salmini on gonɗon, men wi on ko saɗi mooɗon ko tooli, musidɓe julɓe tedduɓe, ko radio meɗen Laawol Kisal hannde kadi e o jemma waɗaaɗo barki, jemma juma. Haray ine wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe, no anndirɗon non, si ɗiɗo saa'iiji hewti, en fottay ko radio meɗen ɗo, fii en ɓeydondir e fii kaa ɗoo diina meɗen, wano Allah wi'i ɗen non, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin, bela joo ko anndintinta kon nafay gomɗinɓe ɓen. Haray hiɗen anndi ko ɗum ɗo woni fottugol meɗen ngol ɗo, nde ɗo jonde meɗen ko jonde waɗaande barki. Haray seeraari hiɗen anndintina julɓe ɓen, ɗee ɗo jondeeji, Allah cippina e malaykaaɓe yurmeende, ɓe no insinanoo ɓee ɗo jiyaaɓe makko wonɓe e sifa ɗee ɗo jondeeji, Allah herani en ɗo kadi fow. Allah no cippini malaykaaɓe makko ɓen, hiɓe insinanoo en, hiɓe toranoo en yaafaafuyeeji, hiɓe toranoo en moƴƴereeji. Haray hannde kadi hiɗen wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe, woni Docteur Alfaajo Jallo, ɓe tawata hay enen ɗo, hay si tawi fow iyaari ɓe, kono buy nani innde maɓɓe. Haray hiɗen anndintina ɓee ɗo ceernooɓe meɗen kadi, haray ko duɗoranɓe en Jaami'a Islamiya, haray ko hunjiiɓe Alqur'aana kadi, machallah. Haray hiɗen anndi kadi e batteeji maɓɓe ɗin no ɗuuɗi fewndo ɗo ko ɓe woni wallitaade kaa ɗo diina e ngol ɗo leñol. Yo Allah jonnu balɗe ɗen, o moƴƴina battane on, o okkora en nafooreeji maɓɓe, o acca ɓe hakkundeeji meɗen haa heɓen gannde sifa ko ɓe heɓi kon, e o arsika ɓe heɓugol jurriyaaji moƴƴuɗi darantooɓe kaa ɗo diina ɓaawo maɓɓe kadi, allahumma amin. Haray hiɗen anndintina jama on, inchallahu, ɓawto maɓɓe kadi, haray docteur en seenoyto ɗo fii jaabagol lanndule ɗen. Haray hannde non toɓɓere nden nde ɓe suɓani en ɗo, ɗon anndi karamokooɓe ɓen, hiɓe anndi saa'iiji ɗin fow, ko honɗum haana yewteede, haray ɗon anndi ko suumay woni arde. Haray hiɓe suɓani en ɗo mawdu labaaɗo, haray jama on fow hino tora seenagol heɗito yewtere nden, inchallah. Haray ko tawata kon fow faljere waɗi e mum, haray miɗo tori yaafuye. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, docteur, mi watti micro on e sooke mo, inchallah. Haray meɗen anndintina ko woni ko technique ɗo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Alpha Oumar Diallo e Cheikh Mouhammad Aliou Bari, e musiɗɗo mooɗon Abdoulaye Diallo, ko woni ko micro ko docteur Alphadio Diallo. Haray men wi'i on docteur, falyatafaddal, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم يبعثون. أما بعد، مستمعو الكرام، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓawnde yettuɗen Allahu subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko, no ceernaaɓe meɗen ɓen fuɗɗoranno en non, ɗi tawata si en jarnii mo e hoore majji, o ɓeydanay en neemaaji ɗi tawata ɗi waawataake linteede, ɗi anndataake, ɗi eɓɓantaake linteede. Seeditanɗen mo bajjankaakuyaagal makko ngal, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, wondema ko kanko tun woni Allaajo goongaajo on haanaaɗo reweede, mo tawata dewal makko no nafa rewɗo on, anngal rewugol mo ngol no lorra on mo rewaali. Juuluɗen e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo nde seeditanɗen mo annabaankakuyaagal makko ngal, wonndema ko o jeyaaɗo Allah, ko o nelaaɗo Allah, o laaɓanii mofte ɗen reedu, o wakkilanike diina kan, o daranike ka, han Allah subhanahu wa ta'ala ƴettitii mo e hoore mum. O iwi ka leydi ga tawata kala ko mofte ɗen won, kala ka moƴƴere iwteranta mofte ɗen, o jogitii juuɗe mofte ɗen han e nden huunde ɗon, o darni ɓe ɗon, o wi'i, "Ndee ɗoo huunde ɗoo moƴƴere mooɗon no e mum." Kala ka lorra iwtiranta yimɓe ɓen, o jogitii juuɗe mofte ɗen, o woɗɗintini ɓe e muuɗum, o wi'i, "Ndee huunde ɗaa ɗen lorra no e muuɗum." O laaɓani mofte ɗen reedu. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ya o duumin kisiyee makko on e dow makko, e sahaabaaɓe makko ɓen, e ɓeynguure makko nden, e kala jokkuɗo laawol makko ngol, sunnori sunna makko, han ñande darngal ngal dari. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yewtere meɗen nden hannde e kun saa'un fanɗukun e oo jemmaajo ka amen menen gaaɗen, mo Allah waɗi barke e muuɗum, e kala ka wontirɗon e sa'aaji mooɗon ɗin, torike Allah waɗu barke e majji. Haray min salminirii salminaangu Lislaam siɓɓe amen wonɓe men heɗoraade kala ka wontiri ka hoore leydi. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala ya o waɗu jonnde maɓɓe nden e immande maɓɓe nden e heɗande maɓɓe nden, sabu ko ɓe montirante bakkaatuuji maɓɓe, ɓe ɓantirane darajaaji maɓɓe. En torike mo kadi ya o laɓɓin anniyeeji meɗen ɗin, o longina men ko men woola, haray ko fii makko woni ko men wooliri. O jaɓana men, o jaɓana en en fof golleeji meɗen ɗin, o yoɓira en aljannaat jeyi makko towɗi ɗin, Jannatul Firdaws. Haray musiɓɓe meɗen wonɓe sabu ya ɗum ɗo laato, fuɗɗori taw min ɓe mi wondi ɓen e muɗum ɗo, ɓe mi anndi, ɓe mi yiiyata bimbi e kiikiiɗe no immori nde wakkilaare ɗo, ɓe haamata, ɓe haaɓata, ɓe seytinta. Ɗum ko woni ɗum ko musiɗɗo an ka diina e ka enɗan, Cheikh Julde. Mi torike Allah, Allah jaɓan ɓe golleeji maɓɓe ɗin. E kala wonɗo sabu no ɗum ɗo wona nanireede, kala ka wona nanireede ɗon, e ɓen cennaaɓe waɗuɓe présentation on, e hajjaaɓe ɓe maaki fii muɗum, e kala ka woniri, mi salminiri on salminaangu Lislaam, mi torike Allah, Allah duuminan on moƴƴere. Amin. Haray yewtere meɗen nden e o jemma ɗo, hino yiiloo e huunde fewndiinde, e saa'a fewndii ɗum, e huunde wonɗum arde, e huunde nde tawata no jeyaa ko jeyaaɓe moƴƴuɓe Allah ɓen weltinirteno, ɓe rentinire, ɓeyda ɓe hulugol Allah, ɓeyda ɓe wakkilagol, ɓeyda ɓe kalkilugol hoore maɓɓe, hasiba wonkiiji maɓɓe ɗin. Ko honɗum woni ɗum? Allah subhanahu wa ta'ala imo tagi ñalaaɗe ɗen. O tagi sa'aaji ɗin, o dewtindiri ɗi, o waɗi ɗi ñalaaɗe. O dewtindiri ñalaaɗe ɗen, o waɗi ɗi lebbi. O dewtindiri lebbi ɗin, o waɗi ɗi duuɓi. Li hikmatin balighatin. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko anndi. E nder moƴƴere makko nden, no wonirno ko tagirani banu Adama, ko fii e rewu mo, o wi'a, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin." Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o tagiri e rewgol mo, e yurmeende makko, e mawngu makko ngun, e handugol makko e reweede, e waawataa rewugol mo no o haaniraano rewireede. Ko ɗum adii mo yewti e hadiisul qudusi, wonndema hekkono yo banu Aadama, si tawno aranɓe mooɗon ɓen, e sakkitiiɓe mooɗon ɓen, ka yimɓe ɓen e ka jinnaaji ɗin, hawtaama e nokkuure wootere, saaha gooto, on haldii ya o rewu Allah, ɓeydataa lan e mawngu an ngun, embere ko wuddere meselal ƴettata e baharu yeru ndiyan. Ko wano non kadi si on haldii ya on yeddan, ɓeyda ɗuytataa lan e mawngu an ngun yeru ɗum. Donc en alaa ko rewirten Allah, ko tawata no yotti mawngu Allah ngun, e allankaakuyagal makko ngal. Kono yurmende makko, o waɗi sa'aaji, o waɗi happaaɗi, sa'aaji happaaɗi, o ɗuɗɗini dewe e muɗum, yani dewal waɗeteengal ngal ton, o sowondiri ngal, o waɗi moƴƴere ko heɓotoo kon e muɗum, no heewi. O waɗi noon ɗen ɗon ñalaaɗe, ma ɗin sa'aaji, ma ɗi lebbi ɗon happaaɗi, anndaaɗi, maandinaandi, hewtetee. Fii honɗum? Li ta'lamu adada sinina wal hisab. Fii en anndu embere konti duuɓi ɗin e kalkilen ɗi. Fii honɗum hikma kalkilugol duuɓi ɗin e lebbi ɗin? Ko anndugol wondema banu Adama lajal makko ngal hino ɓadaade. Ko honno o hasibo hoore makko, ko honno walkilaare makko nden woniri, ko honno ustaande makko nden woniri, ko honɗum e honɗum manki, ko honɗum e honɗum o waɗi, o yetta Allah e hoore muɗum, ko honɗum e honɗum woni o waɗaali, o yetta Allah ko Allah wurni mo han o waawi annditugol wondema o waɗaali ɗum ɗon, o eɓɓindoo kadi fii gollugol e sa'aaji makko heddiiɗi ɗin. No jeyaa e ɗin moƴƴereeji, o koɗo saatiiɗo argol e meɗen. No jeyaa e ɗin sa'aaji, o koɗo saatiiɗo hewtangol en. Koɗo mo tawata hakke manna ko tawata ko immorde e Allah woni ko iwi. Himo hitti e fop kala gomɗinɗo, kala julɗo, gorko, suddiiɗo, jooma goɗɗum, mo maraa goɗɗum, daneejo, ɓaleejo, juutuɗo, raɓɓiɗo, fop o koɗo ɗo no hitti e mum. Fop no teddini o koɗo, fop no yiɗi o koɗo. E yurmeende Allah, o waɗi o koɗo, o naatay ka suudu gooto kala. E saa'a gooto kadi o naatidata. Ko Allah tun waawi waɗangol en. Enen ɗoo, si banu Adama, si en heɓii koɗo tedduɗo e meɗen, si en faalaama mo teddinde, maa en yiɗii mo, maa en mawninii fii makko, no hittinirɗen fii makko woo, ko en haaldoyay wernen mo nokku ngootu, kala faalaaɗo arde teddina mo ɗon moƴƴo e makko, ara tawa mo ɗon, teddina mo ɗon moƴƴo e makko ɗon. Kono o koɗo ɗoo, si o ari, o naatay ka galle gooto kala, o hiwroto gooto kala, o yahay ka gooto kala. Jooni non, e henndu makko ndun, henndu maande makko nden hewti. Ko woni ɗum? Ko ndu lewru wiyeteendu Sha'ban, ndu lewru ndu enen wiyeten sabbordu suumay. Ndu no weltinira en koɗo wonɗo arde ka meɗen, koɗo wiyeteeɗo suumay, Ramadanul Karim. Tawi joomiraaɓe moƴƴuɓe aranɓe ɓen, tawi kamɓe si goɗɗo hewtiniino ɓe, anndinii ɓe wondema, "Kaarijo, mi yii lewru sabbordu suumay ndun, ndu darike." Hakke manna ko o weltotoo, o naatayno ka galle makko, kala ko o mari ko welata mo. Fanɗi, janɗi, o yaltina, o okkora on tigi, o wi'a, "Mi torike Allah, yo Allah weltinire ɓuri ko weltinɗaa lan kon." Fii honɗum? Sabu o koɗo wonɗo arde. O koɗo wonɗo arde, o arday e moƴƴereeji. O koɗo wonɗo arde, o nelday. O koɗo wonɗo arde, o ɓannay banu Adama maa jeyaa ɗon e joomi makko. O aray o yottina nelal e makko. O aray o anndintina joom mum, e ma mo ari koɗagol, si no mari haqqille, wiide ma, "E hino mi arno rowani, mi yehi, e hino miɗo arde hikka kadi." A annditi, est-ce que a daarike a taski hoore ma, gila rowani han hikka, wonde ma ɗee ɗoo ñalaaɗe ɗoo fof ɓeydike hoore ma? Ɗee ɗoo ñalaaɗe ɗoo fof, gooto kala e muɗum, a daroyto yeeso Allah, o lanndo ma fii gooto gooto e muɗum. Est-ce que a wattani yiilay ɗum? Koɗo kanko so ari, naa wiigol ma tun, ya immo ama kella wiide ma mi heɓii koɗo fii ɗan ni mo addorande ma moƴƴere. O addorante kadi tesakuyeeji. O waajoto ma kadi. O hajoto ma kadi. O rentinte kadi. O anndine wonde ma kono ta taƴo yurmeende Allah. E hino mi arii kadi. Ko foti ma kon gila rowani haa hikka, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakino, "Min Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima baynahuma." Ko ko yawtanta hakkunde majji. Yani bakkatuuji waɗeteeɗi hakkunde majji, hakkunde, gila suumaye ɗi suumaye, si goɗɗo hoori suumaye, yawtanay mo ɗum. Landoɗaa hoore ma non, est-ce que mi yawtanno lan bakkatuuji an ɗi? No weli ya anndu. Fii honɗum suumaye yawtanay ɗum bakkatu hewtude suumaye goo? Ko suumaye jaɓa ɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni noon, mi daari golle an ɗen, ine mari maande jaɓaneede ka Allah. No jeya e maande jaɓaneede golle ka Allah, rimugol golle ɗen, golle moƴƴuɗe goo ɓaawo mum. Suumaye feƴƴuɗo rowani, gila o lanni. Miɗo horude korka. Miɗo rewirde Allah korka. Miɗo rewirde Allah immagol jemma naafa. Miɗo rewirde Allah okkorgol miskino. Miɗo rewirde Allah jantagol innde Allah. Miɗo rewirde Allah insinanagol bakkatuuji an ɗin. Miɗo rewirde Allah tawba. O oye. Si ko noon woniri, alhamdulillah. Mi toro Allah yo jaɓana. Ko ɗum waɗi joomiraaɓe moƴƴuɓe ngara, ka sahaabaaɓe ngan ɓaawo maɓɓe, ko kamɓe si goɗɗo suumaye feƴƴiino lebbi 6, haray mo toraade Allah, yo Allah jaɓan mo golle ɗe o gollunoo ɗen, ta Allah bonnan mo golle ɗen. Lebbi 6 aray ɗiɗi ɓaawo ɗon, haray mo toraade Allah kadi, Allah tawi mo suumaye goo. Si tawi woodii goɗɗum ko o woofuno waɗugol ɗaa ɗen, Allah newnana mo golla ɗum ɗon e o arooɗa. Kayfa la, si hatta ɓe waɗa ɗum, si hiɓe anndi honɗum suumaye on farlanaa. Allah wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Suumaye on no jeyaa e hikmaaji ko Allah waɗani, anndingol neɗɗanke on hulugol Allah, waɗugol kulol Allah e neɗɗanke on. Jooni non, ndu lewru wondu e meɗen, hindu mari préparatif ji, ndi wonki kin haani ƴettugol, hebbilanoo. Gogo taw, wonki gooto kala e meɗen no haani joɗɗingol hoore muɗum, o hasibo hoore makko. Ko honno mi feƴƴiniri rowani? Ene rowani, mi jannguno Qur'aana han timmi. O oy, la ilaha illallah. Lewru ndu suuma e Qur'aana tippina e muɗum. Lewru ndu tawata Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe Jibril arayno darsina ɓe Qur'aana e muɗum. Lewru ndu tawata sakkitiiɗo mo Nelaaɗo waɗi on ɓe rewtuno Qur'aana laabi ɗiɗi e juuɗe Jibril. Mi rowani feƴƴi, mi janngaali Qur'aana hay nde wootere. Hasiboɗaa hoore ma. Ko ɗum ñande goo joomiraawo ganndo goo e mo jannude, yimɓe guluje guluje no ari ka dars makko, min attabi'in. O daari ɓe, o miijiti duuɓi jelu o mari, o wi'i o heɓi duuɓi 60. O wi'i duuɓi 60, balɗe teemedere e balɗe 120 e ko fawi, miɗo tawitiroyde Allah. Balɗe 120 e ko fawi, bakkaatuuji 120. O wi'i wurin yan, ñallal kala bakkaatuuji jelu mi woni waɗde e muɗum ko mi anndaa, miɗo tawtiroyde e ɗum Allah. Ndaara hoore ma, si ko sifa kimunki marɗa. Suuma e feƴƴuɗo rowani, si ko non accirno ma, si ko weltoranagol Allah ko newnanno ma hooruɗaa mo. Anndiraa ɗum ɗon honno, hooruno jeegooji ɗi. Anndiraa ɗum ɗon honno, hiɗa continue hoorugol tenen e alkamisa. Anndiraa ɗum ɗon honno, hiɗa annditande miskiino heege. Annditaa ɗum ɗon honno, hiɗa an janngude deftere Allah, hiɗa taskaade deftere Allah, hiɗa renti. Jooni noon, si tawi ɗum noon waɗaali, hino moƴƴere goo kadi no arande ma, musiɗɗo julɗo tun. Ndu lewru ɗo wondu wonde e muɗum, joomiraaɓe gannde aranɓe ɓen, ɓe wi'i ko lewru ndu tawata wonki kindi waɗete préparete, waɗe tahiyya fii suumaye wonɗo arde on. Hani ndu hayya, ndu préparé, ndu wonki kin moƴƴintine, ndu heedintine ahdi makko e Allah fii suumaye wonɗo arde on. Ko ɗum waɗi si no sunnina hoorugol ka fuɗɗorde majji ko juuti, wottingol neɗɗanke on hoorugol lewru suumaye. Ko ɗum waɗi hino sunnina e muɗum, no jeya karmakoojo goo Ibnu Rajab, e deftere makko goo o wi'i, ndu lewru ɗo no jeya e piiji haanaaɗi ekkiteede e muɗum, janngugol Qur'aana. Se lewru suumaye wondu arde ko lewru Qur'aana. Wonki kin no haana wootineede janngugol Qur'aana e ndu lewru ɗo. No jeya e piiji ɗi wonki kin haana wootineede fewndo ɗo, tuubugol, rutto ka Allah subhanahu wa taala. Neɗɗanke no haani tuubugol, rutto ka Allah subhanahu wa taala. O dara taksiraatji makko ɗin. O dara piiji ɗi o fantinno ɗin e muɗum. O miijito, ñande o daroto yeeso Allah, Allah lanndo mo, kaarijo, mi waɗanno ma ñalaaɗe an ɗe, ya waɗu ɗi pucci, ɗi waɗɗotoɗaa naata ka aljannaaji an. Waɗuɗaa ɗi pucci, ɗi waɗɗotoɗaa yeddugol lan. O anndita ka gersa ɗo hakkunde makko e Allah subhanahu wa taala. Kanko tun e Allah, kan hersa ɗon. Allah moƴƴike e makko. Suumaye feƴƴiino. O tuubi e muɗum. O jaɓanaama ba, o jaɓanaaka. O bonnita ɗum ɗon ɗo e suumaye goo argol. O taskoo ɗum, o miijito hoore makko, o tuuba, o ruttoo ka Allah, o wi'a, "Allah, mi torike ma. Min ko mi bonɗo. Min ko mi fantinɗo. Min ko mi yeddoowo. Min miɗo heewi geddi. Allah, bakkaatuuji an ɗin, si tawnoo ko ñolu, ɗi ko ñoli, fewndo ɗo goɗɗo jooɗoɗotaako no takko an, ko luuɓatano kon bakkaatuuji an ɗin. Kono a surrii lan, a waɗi bakkaatuuji an ɗin, ɗi luuɓataa, ɗi uurataa. Si tawnoo bakkaatuuji an ɗin ko donngal teddungal, miɗo anndi ɗum Allah. Ko awzar, ko donngal. Kono si tawnoo a waɗuno ngal ɗon donngal, jooɗotoongal, fawotoongal ka hoore balaaji an, anno Allah fewndo ɗo, hay kulle daasotooɗe no yaawi Ke yawgol ɓuri lan. Hannu miɗo waali ka leydi nokku ngootum. Kono a teddinii lan. A teddinii lan, a waɗii lan banu Adama. Bakkaatuuji an ɗin yiyataake e an. Wi'a Allah, si tawno bakkaatuuji an ɗin, a nanngitirayno lan ɗi ɗon e ɗon ka mi waɗunoo ɗon, Allah no ne fewndo ɗo mi seeraali leydi maaɗa ndin no moɗude lan. Kono teddinɗaa lan, waɗɗaa leydi ndin ndi ɗofti lan, ndi lutti ley an, mi yahi hoore mayri, miɗo yeddude ma e hoore mayri, ndi yeƴaaki, ndi moɗaali lan, Allah a teddinii lan. Allah mi torike ma, ɓay a surrii lan ka aduna, a teddinii lan. Allah moƴƴo e yaa newnana lan tuubugol, mi tuubi, mi ruttii ka ma. Newnanan Allah marugol tuubuubuyee an on. Newnana lan gollugol ko moƴƴi. Haa ñande ƴettituɗaa lan e hoore ko moƴƴi. Hay ko lewru mayru ni. Tub ilallah. Ko honɗum habbiɗaa? Ko honɗum miijitotoɗaa? Ko honde say habbiɗaa? A anndaa wi'ugol onsay mi waɗay, onsay mi waɗay. Ko militaire e militaire ɓe seytaan non. Joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, "Inna taswifa jundun min junudil iblis." Han, wi'ugol onsay mi waɗay, onsay mi waɗay, ko militaire ɓe, militaire ɓe seytaan. A anndaa honde say mayde nden arante. Jooni non ɓay a yetti Allah, Allah tawnii ma suumayee, prépari hoore maaɗa, sabbordu suumayee, laɓɓini hoore maaɗa, moƴƴina hoore maaɗa, weltoroɗaa nduu lewru wondu arde ɗoo. Fii honɗum weltorotoɗaa ndu? Nduu lewru ɗoo, yaa ndu weltine e lewru goo no arde, lewru ndu Nelaaɗo maaki, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Tabashir Ramadan no arde, rihu Ramadan nashummuhu. E ɗen uurude, barngol suumayee no uurude en fewndo ɗoo. Weltineede suumayee ɗin no hewtude en. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala on hooruɗo lewru suumayee, wondu ɗum e imaanu billah, gomɗingol Allah, wahtisaban, o jorto moƴƴere nden kadi ka Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah yawtanay mo bakkaatuuji makko feƴƴunooɗi ɗin. Toroɗaa Allah, yo Allah waɗe ɓen. Weltoroɗaa nduu lewru sabbordu suumayee ɗoo, wondu ma anndinde fii nduu lewru ɗaa no arde. Prépara wonki maaɗa kin, anndina wonki maaɗa kin, wondema hee ko an yo wonki. Si Allahu on newnanii lan nduu lewru wondu arde ɗoo, ndu tawii ma, mi torike ma, won wallan no mi rewira Allah, ɓay hiɗa anndi ko ɗum tagiranaɗaa. Hani yewtaa wonki ma, lanndoɗaa wonki maaɗa, ko honɗum ki faalaa, ko honɗum ki miiji, ki hersataa Allah, ki hulataa Allah, hara a fanndinaali geddi ɗi wonɗaa waɗde ɗin, mawninaa geddi ɗi wonɗaa waɗde ɗin, anndugol mawngu on mo wonɗaa yeddude. Joomi, Abdullah ibn Mas'ud no egga e makko wondema o wi'ino taabiyankooɓe ɓen, o wi'i, "Menen, miɗo yi'a on, hiɗon waɗa bakkaatu, hara hino fanɗani on, wan, ɗon fanɗini ɗum wa si tawii ko congi jooɗoto e hoore kine goɗɗo, ko ƴettugol juuɗe makko nden tun o fello, ɗo fero, o raɗɗo congi ngin. Menen fewndo amen, si men golli sifa ɗum, men sikkay ko Uhud, bakkaatu Uhud, yeru ko fotata Uhud men yeddiri Allah." Idan, neɗɗanke on no haani wattangol yila, o annda wondema Allahu subhanahu wa ta'ala ko tagiri mo, ko fii yo rew mo. Nduu lewru wondu arde ɗoo, on tigi o weltina, o ɗuman, o prépara hoore makko fii jaɓɓagol lewru ndun. Yimɓe ɓen non hiɓe serti ka hebilanagol lewru suumayee. Woɓɓe, ɓe hebilanto lewru suumayee préparagol fii rewgol Allah jemma e ñalorma. Ɓe hoora ñalorma, ɓe naafa jemma, ɓe jannga Qur'aana e nder ñallal ngal, ɓe janto innde Allah e nder ñallal ngal. Woɓɓe goo no prépara fii le hoorgol suumayee, daarugol taw si ɓe selli, daarugol si tawi kala ko ɓe faalaa ɓe ñaamay, e hebbingol deedi maɓɓe ndin e jemma suumayee, e ɗaanagol e ñalorma suumayee, e anngal taskagol wondema ɗee ñalaaɗe ɗoo ko ñalaaɗe yahayɗe heña heña, ko balɗe seeɗaaje, kono non hiɗe mari importance ka Allah, on tigi lannditoyte. Ko ɗum no egga e goɗɗo e karamokooɓe aranɓe ɓen, o wi'i ñallal kala ñallal, ngal aray ngal wi'a, "Hey, ko an yo ɓiɗɗo Aadama, hannde kadi woni ko mi ñallal kesal mi ari. Mi fokkitii non, si mi yehi mi artataa ñande darngal. Kono an non, a lannditoyte fii an ñande darngal." Tan, ko non on tigi haani préparagol suumayee makko. Nduu lewru wondu arde ɗoo, si Allah jaɓi, mi rewira e Allah ñalorma, hoorugol, mi janngugol Qur'aana, jantagol innde Allah, wowlugol ko moƴƴi, miijagol ko moƴƴi, heɗagol ko moƴƴi, daarugol ko moƴƴi. Fewndo ɗoo haray a ƴetti programme ma on, honno janngirta Qur'aana, Kono heɗortoɗaa Qur'aana, kono jantortoɗaa innde Allah. Ani, haray na goɓɓe goo fewndo ɗo, ɓe préparaade ko livre hombo ɓe janngata e nder suumayee on, maa ko série hombo ɓe daarata e nder suumayee on, maa ko honno ɓe feƴƴinirta ñallorma suumayeeji maɓɓe ɗin, maa jemmaaji maɓɓe ɗin. On tigi o annda wondema, wallahi, si o hooririi non suumayee, ko karahan suumayee makko o nafata mo. Ko karahan o sowata kulol Allah ko ɗaɓɓaa kon e muɗum e rewugol suumayee on. On tigi o yewta wonki makko kadi hoorugol ñalorma, haray no wondi e iman. Hoorugol ñalorma, o haalana wonki kin, o wi'a, "Hey ko an, yo wonki. Ko wiyete, ɗa anndi ko wiyetee koorka?" O wi'a, "Si a anndaa, mi anndinte." Moƴƴuɓe ngara non, kono ɓe yewtitoto. Ɓe wi'a, "Si a anndaa, mi anndinte ko wiyetee koorka." Ko wiyetee koorka, ko jogitagol wonki kin, gila ka fajiri on feeri, han ka futuro, ka naange ngen wirni, e kala huunde bonnay ɗin suumayee, haray no wondi e anniye hoorugol rewa Allah, ɓado Allah. Jooni non wonki, da sikku dey, ñaamugol e yarugol e wondugol e sonnaajo mum, ko ɗum ɗon tun ɗaɓɓiraɗaa. Wowlugol ko moƴƴi ɗa ɗaɓɓiraa ɗum, a hoora e wowlugol ko boni. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maa yo wonki, wiima, si goɗɗo yenniima ñalorma suumayee, yaa wi'u, "Inni saa'imun, min miɗo hoori." Hey ko a yo wonki, a jogitoto hoore maa kadi e wowlugol meereeji, haalaaji meereeji, haalaaji campuji meereeji, fenaandeeji. Allah subhanahu wa ta'ala lannitoroyto ma fii ɗum. Hey ko a yo wonki, a jogitoto gite maa ɗen e daarugol ko harmi. Allah subhanahu wa ta'ala lannditoyto ma ɗum. Hey ko a yo wonki, a jogitoto noppi maa heɗagol ko harmi. Allah subhanahu wa ta'ala lannditoyto ma fii ɗum. Hey ko a yo wonki, mi haalane a denndaangal tere maaɗa ɗen, a jogitoto ɗi, a hooray. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala lannditoyto kala teral e ko golli ko ñande darngal. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yashhadun. Allah sokay kunduɗe ɗen. Tere ɗen wowloyta nden ñande. Ko honɗum ma kanu ya'malun, ko honɗum wonno ko ɗi wowlta? Tashhadu arjuluhum. Juuɗe ɗen e koyɗe ɗen ɗe seedito, ɗe wi'a ko ɗum mi waɗayno, ko ɗo mi yahayno, ko ɗum mi daarayno, ko ɗum mi nanayno, ko ɗum ɗin piiji fof haalana wonki maaɗa kin kisan, wondema wonki a fijiroyta ɗum nani, ya mi haalane kisan hebilo. Ndu lewru wonɗo arde ɗo ɗen, na lettugol ma woni arande, ko anndingol ma wondema hiɗa jeyaa. Wi'a wonki maaɗa kin kadi, hey ko a yo wonki, ko sabburɗo suumayee ni, suumayee no arde. Suumayee ko lewru dokkal waɗeteengal e muɗum. Ko lewru ndu tawata, ko lewru ndu tawata banu Adama no haani yaajugol fondo. Banu Adama no haani okkugol. Banu Adama no haani yiɗugol ñaamaneede. Banu Adama no haani añugol ko wiyetee gudda. Donc, e hino hoore ma, prépare oke. Hey ko a yo wonki, Nelaaɗo ma sallallahu alayhi wa sallam, o okkayno, o hulataa baasal. Kono ko o ɓurayno okkugol kadi, ko e ndu lewru wonɗaa yeeso ɗo. Maaki ɓe okkorayno wano henndu werlaangu. Anndi si le henndu no arde, henndu tiiɗungu, ngu wi'ataa ko ɗo mi yarta, maa ko ɗo yarta, maa faalaaɗo henndu ɗum wi'ataa ko kaan tun arata. Ngu wi'aa ngu hewta nokkel ɗin fof. Moƴƴere Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hewta e nokkel ɗin fof. Hey ko a yo wonki, wootu kisan okko ñammingol. Sabu honɗum? Annditugol moƴƴere goo o lewru suumayee no arde e muɗum. Koɗo ma no neldu ma goɗɗum goo. Hontina goɗɗo, heɓa baraaji ko hoori ko. Ko suumayee tun waawi waɗde ɗum. Huntina goɗɗo heɓa baraaji ko waɗi ko hoori ko. Haray ɗum ittaali baraaji makko hay huunde. Idan wootina wonki maaɗa kin e ɗum ɗon. Anndina wonki maaɗa kin kadi, hay ko a yo wonki. Yahugol ka juulirdaaji Allah, cuuɗi Allah ɗin, wurnitugol cuuɗi Allah ɗin, cuɗingol cuuɗi Allah ɗin, labbingol cuuɗi Allah ɗin, hewti. Cuuɗi Allah ɗin non, naa pentir ɗi labinirtee, naa kaaruuji ɗi labinirtee, naa cuuraaji ɗi labinirtee. Ko ɗi labinirtee, ko rewugol Allah e nder majji. A jeyete non e cuɗinayɓe Allah, cuuɗi Allah ɗin. Wootina wonki maaɗa kin ɗum ɗo fewndo ɗo. Anndina wonki maaɗa kin ɗum ɗon fewndo ɗo. Wi'a wonki maaɗa kin, si ɗa faalaa, e hino ko mi haalante kon, hebilo. Hikka si Allah jaɓi, mi fuɗɗike yan ado suumayee on hewtugol. Mi torike Allah yo waawina waqutuuji Allah ɗin fof. Ka suudu makko mi juulata ɗi. Surtout subaka makko. Surtout alansara makko. Waktu mo tata yimɓe no welsindi, hara no jokki aduna. Surtout futuro e geeƴe makko. Itti noon e sikke, si a juuli alansara ka juulirde, haray sana ka itti e sikke. Haray on ler ɗo giɗa anti giɗa ronki ɗa faala footaade. A yawgol ka juulirde juula, haray ɗum noon ella alaa e muɗum. Ka alansara ka tawata ɗon, on ler ɗo wiyete marché ji ɗin fermete jooni, ya gooto kala pifo. An wiya hey ko ay wonki, gila o aduna fuɗɗa pifeede. Sikkude ɗum lannay, si ɗum lannay no an a heɓatano goɗɗum. Si a yiya ari a tawi an kadi a jeeya e pifotooɓe ɓen hannde, ko ɓay ko wona pifeede kon lannata. Ko menen wonɓe, ko enen wonɓe pifaade ɓen woni deereɓe, wona pifeede kon lannata. Waawina hoore maaɗa kin, wonki maaɗa kin e rewgol Allah e ndu lewru ɗo, fii hebilanagol lewru suumayee wonu ɗon arde. Wiya wonki maaɗa kin kadi, hiɗa mari ɓeynguure, hiɗa mari ɓiɓɓe, ɓe Allah lallitoyto ma fii mum. Anndintina ɓe hoore maɓɓe wonde ma, ene ndu lewru wondu arde ɗo, mi faala e en fof en jonnindir juuɗe, rewen Allah e mayru. Jooni noon ɗo e ɗum, ko ɗo wonɗen fuɗɗaade ɗo, ko ɗo hebilotoɗen ɗo, hebiloroɗen on ɗum, tuuben ruttoɗen ka Allah. Janngen, wooten janngugol Qur'aana, wooten ittugol sadaka, woote ekkitoɗen hoorugol. Wonki maaɗa kin, wootinaaki sifa ɗin golleeji moƴƴuɗi ɗon, annda wondema Allah subhanahu wa taala, wonki kin ko kala ko ki woltina, ko ɗum ki mawnata e muɗum. Hani imoowo goo wi'i wo wonki kin no wayi wano ɓikkun, wano boobo muynoowo. Si a wootinii mo enndi, si a wi'i a entinay mo, ko maa sonja waɗa nokkeeli ɗin ɗiɗi. Muynoowo on sonjoto, muyneteeɗo on sonjoto. Idan wonki kin ki wootino ooragol, kanki tun jeyi hoore makki. Hiki waɗde ko ki faalaa. Eyno noon lewru no arde ndu tawata ñande woo ñande, Allah no mari rinɗinteeɓe ka yiite, naadee ka aljanna. Ɓen noon ko homɓe? Ko ɓe o tawata ɓen e laawol makko. Wonki kin noon ki yiɗaayi Allah tawki e laawol makko. Ko ɗum waɗi wiyaaki min ngoy miɗo anndi secret ma, miɗo anndi gunndo ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndinii lan fii ma. Maaki ñande ɓe yawnoo ka aljannaaji, ɓe tawi aljannaaji ɗin hino labaa. Ɓe yalti ton nden, Nela Allah lanndii ɓe ko honɗum tawirɗaa? Ɓe wi'i, Allah, ɗii aljannaaji maa ɗi mi yi'i ɗo, goɗɗo nanataa fii ɗii ɗo ronka naatugol e muuɗum. O wi'a, yo a yiltu. O yiltiti, o ari, o taari, o tawi ki howiraama piiji ɗi tawata ko piiji ɗi wonki añi tun. O wi'i, Allah, si tawii naa yurmeende maa, naatay ki aljanna alaa. O wi'i, yehi ka yiite. O yahi ka yiite, o yi'i no yiite ngen wayri non, ko hulɓini kon, piiji wonɗi ɗin ton ɗen, sonjaaji wonɗi ɗin ton ɗen. O wi'i, Allah nanataa fii ngee yiite ji wonki ki naata e magge. Nelaaɗo maaki yilto daara, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yilti o daari. O ari o tawi ki howiraama piiji ɗi wonki yiɗi tun, tuuyo tun, faale wonki tun, jawdi, jaahu, rewɓe, ɓiɓɓe, honno, wuurugol ko juuti, gurnan aduna tun. O wi'i, Allah, ngee yiite maa, si naa mo danduɗaa, mo naatoyta e magge alaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndinii ma ɗum. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam namere ñande o ñande, si a taskike fii maakuuji Nelaaɗo ɗin, a ɓurtay anndugol wonde maako o Nelaaɗo sidqan, ko sikke walaa e muuɗum. Nde ɓe wi'ino ko no haqqe e mofte kala e dow annabaajo maɓɓe on, tindingol ɓe annabaaɓe ɓen kala ka moƴƴere wonani ɓe, e rentingol ɓe kala ka lorra wonani ɓe, sifa ɗi maakuuji maɓɓe, si a ari a taskike sifa ɗi. Wonki kin, kala ka ki sikki, ki yiɗi, fayda ko heewi kon naa ka moƴƴere makki woni. Kala ka ki tañini, sonjaama e muuɗum, ki yiɗaa, si a wattani yila, a taway ko ka moƴƴere wonki kin tun woodi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndini en ɗum ɗon. Tara hoore ma, wonki maaɗa kin, o ndu lewru ɗo, wi'a wonki. Wonkiiji ɗin ko ɗi tati. Acci mi waɗa diagnostic a hoore an. Mi daara an ko e honki jeyaɗaa. Wonkiiji ɗin ko nafsu, honno ko nafsu mutmainna. Wonki ɗeejuki, tabituki. Radiya bi rabbiha. Wonki yarliiki joomi ma. Muti'a li rabbiha. Wonki ɗoftiiki joomi ma. Wonki tawata dakkamme muuɗum, belande muuɗum, ko e rewgol Allah heɓata. A'la maratib wonki. Martaba ɓurɗo towde on. Wonki an ko e kin ɗon jeyaɗaa, naa kin ɗon jeyaɗaa. Araani ɗimmo. Nafsul lawwama. Wonki felitayki. Ki felita, felito, ko ki golla, ko ki gollani ko boni. Daari miɗo golli ko boni. Daari Allah no waawini lan gollugol ko moƴƴi. Daari miɗo acci ko moƴƴi, ko mi waɗi ko boni. Daari ko mi fawi hoore an. O felito. E o felito kadi e ko so golli ko moƴƴi. O wiya, "Daari miɗo golli ko moƴƴi. Daari ko fanɗi ko mi golli. Hila waawi gollugol ɓuri ɗum. Ko fiyondu mi hattantay ɗum. Min kan ko ka aljannaaji ka ɓuri fanɗude ɗon mi faala naatugol. Min mi yejjiti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓur sakkitoytooɗo naatugol ka aljanna. Allah waɗanay mo ɓuri ko ɓurnooɗo laamaade aduna mari ɓuri laabi 10. Min miɗo yarli, miɗo yeli ɗum ɗon, miɗo yarli ɗum ɗon. Kon ɗum waɗanta ko fanɗi." Ki feli, wonki, ki felay ki hoore makko. Joomiraaɓe gannde ɓe wi, "An-nafsul lawwama," ko wonki felay ki hoore makki, ko moƴƴi e ko boni. Si golli ko boni, fela ko honki makki, ko fiyor gollani ɗum. Si golli ko moƴƴi, fela hoore makki, ko fiyon ɗum hanno golla ɓuri ɗum ɗon. Si ɗon iwi, lanndo hoore muɗum kadi. Si tawi nayi on ɗon kadi jeyaɗa, ene, ko nafsul ammara bisu, ko wonki yamirayki ko boni, ko e ɗum mi jeya. Ɗum metta anndugol. Daaru e nder ñallal ngal, moƴƴereeji honɗum waɗɗa? Ko yeddandeeji jelu waɗɗa? Ko tooñeeji jelu waɗɗa? Ko boneeji jelu waɗɗa? Annda noon gooto kala e ɗin ɗon, a daroyto yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, o hasibu ma fii ɗum ɗum, o lanndo ma ko fiyon ɗum ngol lannda ɗum. Ki annda wondema lanndande Allah, naa ko goɗɗo darnete e nder tribunal o lanndo ma goɗɗum. Mo tawata si o soki ma, ko ɗon o waawi, o feƴƴinta ɗon. Si o waru ma, ko ɗon o waawi, o feƴƴinta ɗon. O naatata ma aljanna, o naatata ma yiite. Anndita noon on mo tawata si o naadii ma aljanna, ko ñande o ñande ko neema o waɗante. On mo tawata si o naadii ma yiite, ko ñande o ñande ko lette woni ɓeydande ma, ittoowo alaa si wonaa kanko si mo faalaa ittude. Anndita noon daragol yeeso on ɗon o lanndo ma lande. Fuɗɗoɗaa no an hasibugol ki. Anndita ko Umar ibn al-Khattab wiino wonki kon. O wi'e ko ayi wonki, hasibu hoore maaɗa ɗo ya hasiboyeede. Nani? Hannde ko golle woodan ma, janngo ko hasibeede woodan ma. Ali radiyallahu ta'ala anhu warda, o daaruno ɗen ñalaaɗe ɗo. O daari tenen, talaata ari, alarba ari, e tenen artii kadi. Lewru kaarijo darike, e lewru ndun maayi, lewru kaarijo darike kadi. Hitaande kaarire fuɗɗike, e hitaande nden maayi, hitaande kaarijo darike. Fewti marɓe haqqille ɓen, o wi'i, "Inna dunya wallat mudbira, wal akhira wallat muqbila. Wa li kullin minhuma abna, fakunu min abna'il akhira, wala takunu min abna'id dunya. Fa innal yawma amal, wala hisab, wa gadan hisabun, wala amal." O daari ko ñalaaɗe ɗe woni yaade kon. O daari ko balɗe makko ɗe woni ɓeydaade kon, ko duuɓi makko ɗi woni towde kon. Arana ko woɓɓe wiyata ɓe waddi anniversaire, ɓe heɓi 25 ans, ɓe heɓi 30 ans, ɓe heɓi 38 ans. Kanko na ɗum. O wi, "He, wonki." O wi, "Aduna on hocciti hino yaade. Laakhara on aqbal, inna dunya wallat mudbira, wal akhira aqbalat." Laakhara on fewti hino arde. Gooto kala e majji noon, aduna e laakhara no mari ɓiɓɓe. Laato e ɓiɓɓe laakhara nani, ta laato e ɓiɓɓe aduna. O wi, "Hannde ko golle, janngo golle alaa. Ko hasibeede." Ndu lewru wondaade ɗo noon, ndu arda e moƴƴere, gollal gootal e maggal, e mayru, e ñaɗ, sowete 10, ɓeydee 10, ɓeydee 10, hante meɗɗe jiɗɗi, hanko Allah tun anndi hangon to hattata. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewti en fii sowugol golleeji banu Adama e lewru suumay. Joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, kala ka ari ka sharia, wondema wiyama alhasana bi ashri amthaliha, moƴƴere ko no mari 10 ila sab'mi'ati di'f, han 700 cowanneeji, ɗum wi'i ɗum ko ɓannugol, ya anndu wondema ko ɗuuɗata. Na happagol konti mum o. Anni si mi yon Cheikh Julde, ɗon mari gila 10 000 han 3000, addi gila 10 000 han 20 000 han 40 000 han 5. Ani, ara heɓi ka haqqille annda wiide ma ko ɗuuɗi mi heɓoyta. Buy. Buy. Kono hollaali wondema ko Ko ɗum ɗo mi heɓoyta. Hani kala ka sharia on ari yewti fii suwalle moƴƴereeji, ko hollugol wonde ma moƴƴereeji buy on tigi heɓota. Numéro wolaa ɗum ɗum ɗon nen ko fii a anndu wede makko ko heewi. Na wede makko on numéro ɗo woni ko faandaa. Na on chiffre ɗo woni ko faandaa. Anndita noon ndu lewru wondu arde ɗo ɗen, ko kayru ardata e muɗum. So heɓi la hoore maaɗa fewndo ɗo. Tuuba ruttoɗaa ka Allah no gasa ndu ronke tawgol kadi. Ko jelo horirowani ɓe alaa hikka. Ko jelo horirowani ɓe hikka. No gasa ɓe heɓi nawnaaje ɓe waata hoorugol hannde kadi. Waawata. Jooni noon si Allah no accu ma ɗon taw ɗee ɗoo balɗe ɗa suti ɗe. Tuubu ruttoɗaa ka makko, torroɗaa mo yaw jaɓande ko feƴƴi ko. Yaw hawrindine ko woni kon arde. Si o tawnu ma ya o newnande gollugol ko o jaɓata kadi. Hasiboɗaa hoore ma, wi'a si na ɗum kadi, si Allah si a ƴettii ki, ɗo e ɗum ɗon argol, yurme ki. Yurme ki. Lanndoɗaa wonki maaɗa kin, ene, an ko yiite wongel ngen ka aduna ɗo, Nelaaɗo maaki ko peccum e pecci 70 ɓuri fanɗude e muɗum e pecci lette e yiite laakara. Ɗum ɗon wiyete liɓe e ɗum ma on wiyete e forêt. Nana wiya forêt on fof lanni, 1000 hectares, 1000 hectares, o fof o sumi, o lanni. Jooni noon, hara ko peccum, peccum, 70 cowalleeji pecci laakara ɗi. Lanndoɗaa wonki maaɗa ki, jooni noon kon ko lanni forêt. Ɗum an kan ko wolete fii muɗum, ooye. Jooni noon anndi wonki ɗa fokkiti, ka tawata yiite ngen ton nden, ko Allah anndi embere muɗum. Ko kala, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Tuma kala sumuɗaa guri ngin arta kadi fii ya mettito e meeɗe yiite. Na wiide ma guri ngin si artugol muɗum kiiɗa lannay woni goy, oye, na oɗa lannay. Ko muusendi aray e guri ngin fii no sowugol muusendi feƴƴunoo ɗum, ɗum haray no ɓuri ko muusunoo kon. Na wiide ma on tigi suma hankin ɗon guri lanna, guri goo aroya kadi. La. O suma yan muusendi ndin sowa guri ngin heɓi lo fii muusendi goo ɓuri ko feƴƴunoo kon. Lanndoɗaa noon wonki maaɗa kin. Jooni noon si suumayee tawaali ma, a addaa si Allah ko aljannaaji makko ɗin o okkotte. Ma ɗum o oyna ɗum. Tuuba fewndo ɗo ruttoɗaa ka Allah. Toroɗaa mo si o tawni ma suumay kadi. Wi'a wonki maaɗa kin ɓay tun. A anndi ko waddunoɗen kon. A anndi fii yiite ngen. A anndi fii ko sonja on. Mi torike ma wonki, toroɗen Allah, yaw newnan en waawugol gollugol ko moƴƴi e suumayee, o jaɓana en golleeji meɗen ɗin, hara o bonnanaali en golleeji meɗen ɗin. Fii honɗum? Sabu na a waawataa, a tenataa lette Allah, a tenataa lette Allah. Ñande goo, karamokoojo goo, mi sikko Ibnu Rajab o wiyetee, no filla e makko wonndema mo marno, o asuno, ko wata, anno gabru ka ɓaawo galle makko. Si neeɓiino haan, o yahayno o waalo ka gabru makko ɗo, ƴetta huunde rawnunde, o yakka sange, o wallina kawal makko. Niwre tiiɗunde. O wi'a wonki, o jaabito, o wi'a naam. O wi'a hino ma. E hino lette gabru. E no aljannaaji ɗin, e fuɗɗoro taw lette gabru. O wi'a hino bolle ɗen. E hino yiite ngin. E hino malaykaaɓe lettayɓe ɓen. E hino kulol. E hino sonja. E hino siraate. E hino sonja. E hino yiite Allah ki. Hiɗa e makki joyɗi. Hiɗa sumude. Si a ɗondaama, ko wuli yarata. Si a yari taayina fof arta kadi. Si a weelaama, ko mbordi yarata. O woola piiji wonɗi fii ka yiite haan, o fewta, o wi'a, wonki, e hino ma, hino aljannaaji ɗin, e hino huurul iin, e hino ñaameteeji ɗi tawata, si a ñaami han a haari, nawurgo yaata. Ko lakkere yaltata e ma, lakkere nden no wayi yalta e tun wonta parfum kadi. O wi'a, e hino huurul iin, kala mo wonduɗa e muɗum, o gaynay tun, o arta kadi jiwo. Hino sonnaaɓe maaɗa ɓen ka aduna, ɓe naatiduɗa e mum ka aljanna. Duuɓi 18 ɓe naatidi, gooto e maɓɓe no labaa ɓuri ko woni kon ton ɗen. E hino ɓe nawyata abadan, e hino Kawsara, e hino yi'ugol Allah, o yewta piiji wonɗi ɗin ka aljanna ɗi haqqille makko ɗen annditi fof. O wi'a, "Ɗum ɗo kadi no habbi ma. Jooni suɓan hoore ma. Ko honɗum e muɗum faalaɗaa?" Ndu lewru wondu arde ɗo, wonki kin no haani anndugol ko lewru ndu tawata si aaden Allah hawrtindiri goɗɗo. Imo mari jemma gooto no e muɗum. Khayru min alfi shahr. No ɓuri duuɓi 83 ko gollata haray Laylatul Qadri alaa e mum. Jooni non, ɗa mari garanti a wuura e duuɓi hitaande. Si a golli jemma gooto, a hawrondiri e jemma gooto, ɗa mari baraaji golluɗo duuɓi 83 mo tawata Laylatul Qadri alaa e muɗum. Moƴƴere moolanaa ɗum woni arde. Kebiloɗaa, wakkiloɗaa. Nelaaɗo maaki, "Man qama laylatal qadr, ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Wakkiloɗaa. Anndita wiide ma on Laylatul Qadri ɗon ɗen, on jemma gooto ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ɓe immantono mo balɗe 10, ɓe ɗaɗito moƴƴa, ɓe yamira ɓeynguure maɓɓe nden. Ɓe naata ka juulirde, ɓe juula jemmaaji ɗin fof. Ɓe janto innde Allah ñalaaɗe ɗen fof. Nder ɗon balɗe 10 ɗon, hara ɓe toraade Allah, ya hoorani ɓe on jemma gooto. Sabu moƴƴere ko woni kon e muɗum. On tigi o anndita wonndema ɗum ɗon kadi no habbi mo, nden moƴƴere ɗon kadi no habbi mo. Si o wattani yiila, Allah subhanahu wa ta'ala okkoray mo. Si o wattanaali yiila, fuuto mo, yaha, o ninsa. O tawata alaa mo hannde kadi ko watta. O alaa ka o yeƴƴito hannde kadi. Lewru ndu yehi, o anndaa si ndu aray ndu tawa mo. Hara o jeyaaka e ɓen ɓe tawata ñande 27 ko argol ima e sumay yehi Muhammadan hoorunɗo Mali, Muhammadan mo hooraali Naji, Muhammad khayrul war. Sama kala noon, mo haani ninsugol no filla e salafen. Wonndema si lewru sumay ndu no woɗɗirta no noon, ko noon ɓe maaforto, ko noon ɓe hulirta, ko noon ɓe wullirta, ko noon ɓe sunoto. Anndi ko moƴƴere woni. Ko moƴƴere woni yaade. Ɓe anndaa si ɓe hawrindinaama e moƴƴananooɓe ɓen. Ɓe anndaa si ɓe winndanooma e renndinaaɓe naatugol e yiite, fokkitinanooɓe yiite, renndinaama no naatede aljanna. Ɓe anndaa si ɓe jeyaa e ɓen. Ɓe anndaa si ɓe jeyaa e ɓen naatoya ɓe, subhanallah, sumay no wondi e moƴƴere. Aljannaaji ɗin, Allah no waɗani toon hooruɓe ɓen dammugal feere. Si fow wiyaama, awa jooni yimɓe aljanna naatee ka aljanna, ɓe wiya non, onon ɓe hoorunooɓe ɓen, ko ngal ɗaa woni dambugal mooɗon ngal. An, goɗɗum si moƴƴere, si wiyaama on teddinaama, on fof, on fof mum ko saɗi mon, ko tooli mooɗon ka suudu gaaɓe. Ustaas julde, onon kaare, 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 onon rewire e tooɗe. Ɗum ko moƴƴere, ko teddungal noon. Ko ndu lewru wonɗo arde yeeso ɗo woni okko ardata e ɗum ɗon. On tigi o toro Allah, yo Allah hawrindin mo e ɗum ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewti en ko honno on wiyetee suumayee on, ko honno Nelaaɗo hoorirayno, ko honno ɓe wakkilirayno, ko honno ɓe juulirayno jemma, ko honno ɓe waɗayno. On tigi o fuɗɗo préparagol tan, o toro Allah, yo Allah hawrindin mo e ɗum. O anndita kadi wonnema dewe ɗen fof ko Allah woni ko rewa, wona reweede, ko Allah woni ko yoɓoyta. Kono yaltintingol suumayee on kadi, Nelaaɗo maaki, Allah wi'i e hadithul qudusi, "Kullu amal ibn Adam lah illa sawm, fa innahu li, ana ajzi bihi." Wi kala gollal ngal banu Adama waɗi, ko kanko o waɗani, si wonaa suuma, ko hoore mum o waɗani, si wonaa suumay, ɗum ko min jeyi, ko min woni yoɓoowo ɗum ɗon. Ɗeya golle heddiiɗe na Allah yoɓata, ko Allah yoɓata, kono ko teddingol hooruɗo. Fiyon ɗum kadi Allah wowli ɗon ne. Si hoorugol no jeyaa e ko eltata goɗɗo, muraqabatullah, hani won anndugol Allah no ƴelliti e ma. Ne ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, "Taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu li ajli." Nde Allah wi'i o accitii njaram makko, o accitii ñaamete makko on, o accitii tuuyo makko on sabu amin. Mi teddiniroyay mo yoɓugol mo, yoɓira mo aljannaaji an toowuɗi, o naatira e dambugal hersinanal ngal mo. Ani neɗɗo on o haani annditugol ɗii moƴƴereeji ɗoo fof. Ko tawata lewru suumayee arda e muɗum, o toro Allah, yo Allah hawrindin mo e suumayee, o hebiloo fewndo ɗoo, on wiyetee o moƴƴina hoore makko, o tuuba, o ruttoo ka Allah, o ooro e haqqeeji yimɓe ɓen, o ɓooro e haqqeeji Allah. Si ko goɗɗo woni ko waɗi, o toro mo yaafuyee. si ko Allah woni ko waɗi, o tuuba no haaniri tuubirgol non, o rutto e ka Allah subhanahu wa ta'ala, o eltina ɗenngal makko ngal wowlugol ko moƴƴi, o eltina tere makko ɗe waɗugol ko moƴƴi, o eltina haqqille makko ɗen e miijitagol ko moƴƴi, o wakkilo, o toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawrindin mo e suumayee. Hara en fow en torike Allah subhanahu wa ta'ala, enen e ɓe wonɓe heɗaade kala ka ɓe woniri, yo Allah hawrindir en e suumayee. Haray mi daro wano ɗo, ɓay ko anndintingol tun, wona ɓe yewteede ɓe ko annduɓe fii muɗum. Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Haray en torike Allah, yo Allah hawtindin en ka aljannaaji makko Firdaws, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Jarama fota Oustaz, mi weltanike o, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude njoddi. Haray leer juulugol ngol kadi yoni, haray ɗe waawi wonno hattude wa ɗo, wano maakirɗon no. Haray kippoyen kadi juulugol ngol, inchallah. Naam, Oustaz, ɗon gelaade? Naam, miɗen heɗataade, inchallah. Haray docteur o weltanaama fota. Yo Allah yoɓ on ko moƴƴi, waɗana on njoddi muɗum ndin ko mizan mon hasanat. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. O waɗana yimɓe heɗitiiɓe ɓen fof kadi, yimɓe nanayɓe konngol, ɓe ƴetta ko ɓuri ko moƴƴude e konngol ngol, ɓe gollitira, hara o waɗaare e ɓe yimɓe nanayɓe, ɓe ƴetta kolli juuɗe ɗin, ɓe waɗa ko noppi maɓɓe, ɓe wi'a, "Qala asatirul awwalin." Haray on weltanaama fota fota, on jarnaama fota e batte oɗo juhud. Haray, inchallah, haray ko saɗi mooɗon ko tooli, e ko radio Laawol Kisal, haray ñande o ñande, haray meɗen habbi on, inchallah. Haray meɗen salmina ɓeynguureeji ɗin, haray ɗen habbi docteur en, so tawi ko ɗum woni ko Allah muuyi kadi, inchallah. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen anndi docteur Mamadou Wuri kadi ɓe naatoya jooni, inchallah. Haray ɗe yaafaade docteur Alfaajo ɗo, haray fii lande ɗen e waɗoye ɓa, haray ɗen anndi docteur en ko lande ɗen tun ɓe naatoyta ɗo fii muɗum. Haray on sey so tawi jama on no mari ko lando, haray ɗen habbaade docteur kadi ɓe naata e jooni, inchallah. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, musidɓe julɓe, inchallah. Awa, Oustaz, haray mi weltanike on, min jarni on fof, tawi Allah. Aywa, haray, inchallah, haray meɗen habbi ɗon, si on salmini geeƴe ɗen, meɗen habbi docteur en, nani? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.